musidɓe an fulɓe ndaaro Fulbe TV hannde kadi min garani on ɗo Penjabi hol tawede programme mo gandanta ko zone fulɓe mboy wadde hitande fof hitande julde layya soni fof ko on programme ɓe mbatta ɗum woni leppi donki nden noon hanno jiiɗo ko heewi ko gandanta ko sengo pulagu gila e cosaan ha e jiɓɓinu ha e welo mum ala ko mbatta ɗe gabboɗo minen ɗo jiiyon ko keɓino e programme on jarama oɗo way hikka kadi en fottiɗo buyɗe meɗen ɗo ka haali hikkoto tumputoji rahmatullahi taala menen omin yettata komin lamɗo ono jangari men e wowi faldude nano ewtiɗo e ngal kadi si menen yettata ɓen men faldi ko saabu ɓe fulɓe ɓe hinne ko saabu sole ñaami ɗo kono joni noon ɓay fof fottiɗila fuɗɗiɗen ɗo moƴƴi ɗion zone fulɓe fuɗɗi ɗo simi yeeyi an hajja kadi jato en fotti ilan andi gonnomi hipporɗo buto allah waɗi en foɗtuno fo sam nanomo kala fos hipporto fotti walanɗo woni ɗiɗi woni tati woni nayyi ha e ngal kadi allah ay tawni en butoji ɗi woɓɓe aray ko wawite wiide weltanike allahu subahana wa taala on weltike tawde koye jiiƴan gootan koye jiiƴan gootan allah ɓe fuɗɗori bisimillahi e ari alhamdulillahi rabbil alamina no moɓidirde hande andina en koye gandano wano enen jibinaɓe ga e woɗɓe goo wano koɓe wowli ɗo kon aaden hoccori toon kadi goɗɗum wano an kadi hacca kadi to hoccori toon goɗɗum ara yettori allah yo allah ɓurto e moɓidirde fulɓi yiɗidire en yiɗidiran en allah ɓeyda jokkere en ɗande ɓe ɓantal leñol men ngol yettori allah subahana wa taala on kadi allah ɓurtinan en leydi men ndin Gambia e leydi Afrique fof allah nawrana en yeeso jarama boy musidɓe an no andiri ɗon noon humɓiɗe wonno ari ɗo minen e zone fulɓe kon noon chief sef ona on ko président adama barrow ɗum ɗo honorable Sidi Ndiaye no ari wat gonno représente ɗo e watta hewde sina fennemo mal ton o woɗa ko andi ko woola mbiɗa andi o ƴawa e ɗon ko fi wolugol kono woɗa ko wooli seeɗa rek bisimilla ma jaram en hiwrama men hiwra kala ketoroɗo o waktu ɗo ko His Excellency président Adama Barrow ko makko woni chief guest of honor o ɓe ganduɗa ko ɓen hitande fof hitande leppi donki hindi ka woni duuɓi joyi hitande fof the organizers ko makko e mbatta chief guest of honor te he has been honored it o wi yomen ar men joɗanomo ɗo ɗon taki men ari ɗo hande jarama mbeɗa andi hankkadi ɗa weltana ɓa ɗa wawno innude accu ha hoɗon heewa si ara kono a holli wondema yees ko fi fulagu a wonta ɓawa e muɗum ko bisimilla ma haray meɗe weltanima minen welti moƴƴa sa laaɗi sa yimen ari law wattu o wattu by 6 o'clock the place is jam park all these 4 years ko jamahol ɓe waɗatnomo kono ɓe laari jamahol yimɓe heƴƴatano toon hikka ɓe ari ɗo kono ayi ɗo ne yimɓe heƴani ɗo sa yehi Kajas there are so many people so because ko yimɓe ɓe waɗi men invite min wawata accude ɓe ara ɓe jooɗo to ɓe jooɗo emen habbo men harani minen président haalanino men yomin aru men mi waɗanamo ɗo so there is no cause to delay our coming kono min waɗa min ñagano kala mo annduɗa yo wimi e mbimami min wiyamo Eid Mubarak min ñagano jaam leydi ndi min ñagano président Adama Barrow jaam min jangano kala ɗo neɗɗo woni kala ɗo juuɗo hay ko wona julɓe woni yo Allah hokkuɓe jaam Allah tawna en ko arata mi hollirine président Adama Barrow makko homo yiɗi fof ko fowna jarama
Sidi Ndiaye woni ɗon deputy speaker of the assembly no ɓe wolirana on ɗon ko Leppi donki hikka kadi meɗen ɗo meɗen e tima men on jokke men tan o programme
Majado si Allah jabi e nano widen awa koyde majjaydo hande o waya iye yete bajon ko nyaani wo yaada e majje la holi be wala ko do hande nganday yete ba contre yete jallo yete so contre yete bari hande nganday do ko labi boyi ede bari alaji mojere ko nyawana en ande ko hombe ko de munde lutata do chief guest speaker mengo honorable Sidi Jai haray me ngandi hidon do imene weltori yo me ngandi sidon hakunde amen haray men bula haray security amen wono wodi intact. You're welcome, sir. The first gentleman of the country, His Excellency Adama Barono Immenile. Dome arude wonti da emene ye ngandu lando no wonti di emene ko en gutu be alado ko no hibe do kadi kay babirabe mebe honorable Sidi Jayno you know weltana nit mede ngandi nyande me noddi kama wo on nototo nyande me yey kama wo hay sido wuli o finali jakkodo musiba no yiroto ni o yido o asobi do kono mi watta e hunde sina mi yewtida e mabbe mi anda ko ono groupe mabbe wete groupe ngono wete nene goto association nene goto association kambe pottido asobi on labama machallah kono woni de ko association are ko association nene golto ko men sonnabe seedabe ari ko men sappo fuɗɗorno hande men woni ko wonta capanɗe jeɗɗo men hawtodiri men woni moƴƴo ɓere men jokkodiri hunde wotere men dara kono men watta sampitade ɗannanta juuɗemaɓe hewta ɓaawo ara koye fuɗɗade noon men woni menen kadi min faala feññude men ganda ko menen woni hombo sabuna hono ko men hoɗiri toon aray goni e Badji State min yi toon tampereji buytelemma ko laawol ma ko sonnaɓe immoto bimbi subaka no yalta ko laawol no soñjo min daari kadi banque ji ɗin ɗi arayno ko amen e ñawlinirgol sonnaɓe ɗuuɗuɓe wirti e mum min inni pourquoi minen mi waɗano hoore amen association min créé no hoore amen on profite mo banque ji ɗin hendoto minen min hendanoɗi hoore amen gonga ara e nder noon min créé min fuɗɗori sabunde min sooda sabunde min yeyita min sooda wholesale min waɗa nder amen min waɗiri noon ha hande debbo kala min wawama jonde 20,000 25,000 o yaha o gollira o yoɓa e hoore sutura hara wona banque joni hara ko mbuuɗi makko kanko waali e majji machallah ko noon nani ɗum ko welaynolan hara fos leɗino ɗo sabu kankadi mo dari tu fi wallita ko rewɓe ɓe so sifa ɗum ɗo haray no wela ɓe biko laamu ngu wawta darade nokkel ɗin fof kono si woodi darɗuɓe womon wallito aray ɗum ko welo hono juddere nen noon juddere nde machallah min weltike fof feƴƴi e jang min lando jama Gambien fof si juuli e jam mi inna alhamdoulillahi rabbil alamina haray ko sattede seeɗa ko woni feƴƴude ko nde leydiji ko min langandi laamu ngu no foti men daranade ɗum piiji ɗin fof no satti wono hande tentina ko marché ji jarama haray nanama on jarama ɓoyi no walla si ɗuuɗi ha hino falla julɗo moƴƴagira Allah haalowo gonga ma fanka yo Allah waɗu barki e mon Fulbe
Bimmironki andude ko ɓe iɗe fawtogol ɓe foti andude sinara ɓe nandi sina wargol ko artirgol dinnaɓe halde e ɓe sukaɓe fingol ɗannagol min ko woni ko hakkille am fof ko janngude mimi jaaki ɗannagol sako perdude ɗum na kulol maɗum fanɗude allah no wawi mi heɓa ɗo arsike hadi jooɗoɗen e leydi men wonen e muññogol saabu woɓɓe si yeehi anda artugol si jinnaɓe noddiɓe ala e notogol ko honnum iɗanɗe sunogol buy yaari laawol ɓaawo ala heɓde ko ñaama woɓɓe ko laawol waloto maaya angal ndiyam wari sukaɓe e nder o sahara woɓɓe no yaano e nder duuɓi hani iyaka nanaka haala maɓɓe fof ko leyɗe porto maminata ɓunɗo iyesimo hoyɗama gollan hoorema wata happo ha goɗɗo wallama ko wakkilade tum hollema arsike ma nafitorɗe koɗɗe ma sappo feɓɓoɗa eɗe juuɗe ma ɗi noppi ma hakkille ma miijoɗa ɗum ko maƴƴere ma Afrique ɗum ko leydi men immoɗen golle wallirden woten yaltu hay ken cosanuji men tabintinen ko maɓɓen acciri en ɗum ko nafoore ɓiɓɓe men wona e sombo ɓantare men ɗum mi suusata laawol ɓaawa sukaɓe Afrique lottiɓe ngo maaya ɗum no yirmi ha himentoro ɓalla ko ɓe sukaɓe norata Afrique yeeso don't correct the correct correction corrected by the correct corrected because the correct correction corrected by the correct correct is correct tanken tokka bamba clinting and Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doma boy. Naam. Kemarin jantung. Onyalle jam da. Jantung naya tom. Darandi boy mandi ukuran ko mi wonno ka sukanko. Billahi min konos me wurti ke masallah to boy. Masallah boy yon tawali. Manan on koru. Ah, bakan hanya itande musabala ala taw dulan. Kono woniri. Boy mandi no welam ni nyami ni. Mi nyami di bimbi mi sok kata, mi sok irini ni hirto ko. Dido. Mina ara. Mina ara faram da ka wecci mina ara. Iyo. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Nama bayre. Naam. Ana baba. Jantung. Ana jam. Jantung nala kan. Jam sunate. Ana jam. Jantung. Fana beccana kana. Beccana ndo. Wando beccana. Beccana ko kay. Yalla mani. Beccana kay. Ala hada wala do yenni. Beccana kay. Beccana la mani. Ko kay ni beccana. Mira yakade. Beccana ko kay. Jaga junna. Ko hada wala yenni do yenni. Beccana.
Pullo funaka. Ono go tukulor. Kamne kono. Ene bunga ko kamne ko fer. Andi pulanga loyaji. Kaodo fala mola ndo kababu ndo. Ai se mi feri ko do ara mi fottuti. Leppi Donkin mo ay ko ko pannan ta. Walu andi ogo pullo funa. Daka kam hiya. Adana ni kam. Pullo futti. Pullo futa. Pullo futti woni ma nyame na to imi. Sabubi ay ni mo fera ta koy. Na fera kala ne o. O fera kam do joni. Abubi mo. Ya ko ni are do, are. Ni wa ba ne dum de. Ni wa ba ne dum de. O fera. Aya kanete. Habbo andi. Sifa dangal pudargal no ya. O fami. Ya ko ni re yalla. Awasi maya kanete dan. Bibiri dam dirang bi kawuro ina ino serti mbadi dum woni ko jonni mimijo blandi o pullo wuro o wimi ina ino serti mbadi kono di fonko goti boddi ko daneji boddi ko baleji boddi ko badeji kono ha joni mimmi ronku famude o pullo wuro sifi kawuro ko etti pullo no mari none sifa dengal wano pullo futa pullo toro pullo haɓoɓe e sifano kono fof ko pullo fof ko gotu musidɓe men ni dinon ko programme oɗon humbita gon meɗen yaadi hen united zone fulɓe ka leppi donkin ɗo nansana camara haray mi faalayen daro si allah wernen ɓe haray ɓeɗo ko représentant ɓe consul lagine on ɗin. Ok, monsieur Camara, soyez les bienvenus. Tati Fatima, soyez les bienvenus. Sayi pullo, ayi putoro. Si ayi pullo, ayi leppi. Kodo si wile, leppi donki. Bay leppi. Si bei sona dorabaka, kordo mo leppi. Si bei ni sukarabaka, kordo mo putoro. Ndaramo, ayi nariti, ayi babidi, ayi iubidi, joni, bay mi andidima. Pullo, si oye China, si oye Argentine, si oye Switzerland, si oye Bolivie, si oye Suède, si oye Argentine, ma oye South Africa, ma oye Tunisia, sa yidi mo e putoro, da andi ko sikko ma oye yida. Sa yidi mo e leppion, andi ko sikko ma yida, bay de fou, ko e goto, ko e nene goto, baba goto. Haray mo kala mele ɗo no duwa kellande hoore muɗum weltano hoore muɗum tawde hande a fini a tawi ko a pullo hiɗa jeeya e ngol leñol tawata puyno faala jeeyede e maggol hande ɓay sa yii pullon a yiyay ngariki a taway no foti wonugol pullo ndaaru ngari yimɓe ko pullo tuwa gogorade ni taw no foti ha batti hande komi pullo hiɗa weltori ɗum haray de ngandi fiye wa moba gollo hande ko tawbe hine mari babiraade lambe wombe bawo mede andi gollo no united zone fulbe hande nder leydi Gambia ɗo hina sukaɓe tummoɓi ko leñol ngol fof moɓi e dow ɗum ɗo noon
Koduwadi Silano Lendi, His Excellency, the President of the Republic of Gambia, Adama Barrow, he may want to be a man. We father you Kella Lando Lendi, His Excellency Adama Barrow, he may want to be a man. Koduwadi Hande, Sibe Imminganiano, Honorable Sidinjai, Babylon Mene, want to do a man. Tawobe, Saya de Kamabeo, he the Weltana, he the Werna, he the same, he don't have the word to be going to he the marry Babila, the hand, the Yana, and the Nego, Kono the Heutali Tao, Market the Angular. Then we have his lordship, the mayor. Tali Ben Suda, and I come back at him, he make a loud, the Heutai go Juni, the Tauti that he made. By Kowani no Kongande, was Saziko, Hinolati. Is the father of the program, the first gentleman of the municipality of Carnifil, His Lordship the Mayor, Talib Benson in the house, is the father of the program today. He's always with us. As we all know, whenever we call on him, he answers us. You are welcome, His Lordship. Most welcome. Puto sanyoji munno laba, mbadi munno laba. O puto no mari non no importe, me arai andi ngol on fiji sifaji. Arai ko yabere, ndelu, sakini e tugala. O puto si hippama junnitirama dow, ko laamu ngumma dawle on. Puto si hippama junnitirama ɓaw, ko mawɗo musigal. Puto si hippama junnitirama ɓawo ko jooma gandal. Ɓayri puto si hippama saññitirama dow, ɗum no holliri wonde a anda puto. Ɓayri puto si hippama pownaɗama nder, ko mawɗo musidal ma mawɗo diwal. Musidɓe yam Fulbe, pullo e puto no wawa juulirde e sororu. Taw ko hommo arata andingol lanko nde honno woni nde horde, ma ko hommo andin tammi ko nde horde firi e nder Fuuta Jallo. Ha joni mu laali ko ɗum ɗo woni horde. Nde horde hinde gollitire fii lootugol bobo on si jibinama. Nde horde hinde gollitire fii fembande. Wono seleli rewɓen ko ɗo ɓannete, no fendire kosam, no yemere maaro. Wono debbo kewgujo ko gollirta koye nde horde. No wona fooli fen, wona ñamakala ɓen ko fijirta ko. O naamu men mulata, en tambitoto o naamu e cosaani men, fii no wuuritiren o cosaani men. On jaarama yo musidɓe Fulɓe, haray ko andingol on naa e majjere wonu ɗon. Mo anda yo lando. Lord Mayor, madama jegen rek ɗon ɗo wasi bés bi as the father of the event. Kontaan nañ trop di gërëm United Zone Fulbe, di gërëm Lamine Pili ak ndaw yi yëpp di leen sant. lii lu baax la, xamee naa leen dimbale askan bi, dimbale KMC,
sakatuma taw bu mag bi bu mu amee ñaari at si gannaaw gars yi def nañ lu bari pour dimbalee njabooti KMC kon pour ñëw bokk si programme bi kontaan naa si Leppi Donkin tam nekk lu nga xam ne celebration of culture la si bési julli kon jullit moom Eid mooy biggest bés pour jullit mu nekk bés bu nga xam ne ñëpp war nañu ko bokk célébrer ko kon pour ñëw fii tey kontaan nañ si trop ak suma série bi Salimatu Diallo. Assalamualaikum, hilang salminde musik dangal ko hilang imre korbe jule jam do haray men ari ko Leppi Donkin 50 episode haray woli welo welo do foti moja me weltike fata bismillah mo Labe, ke bali koi, puta mo chimbi,
musidɓe no min wolirani on ɗo meɗen ɗo peñceɓe hall yaadi e United Zone Fulbe no woyri noon o leppi donc hitade ɓe ɗo noon hannde ɓe geeɓi ɗo kadi délégation iwruɗo ko ambassade Guinée ɗo madame ko bisimilla moon. Min ko madame Fatima Bari. Hande mi welti moƴƴana o programme ko vraiment ko fierté ni mi haɓitanoki yugol sifa ɗum mais hande mi welti moƴƴano e mi toriki Allah yo continue ni o unité hakkude guinéen no weltini moƴƴano man fof ɓe welti donc tawi ko ma min ara min assista min holla ɓe ko minen fof ko min gotum donc ɗum jeeɗi ɓen ari jemma ɗo minen kadi waɗugo welo welo o. Ange on mo ardini ko min e conseiller premier conseiller ko consulat monsieur Camara ko kanko ni patron am min kadi donc minen fof ardi ɗo hande. Monsieur Camara, il faut parler un peu. Mais je suis très satisfait. Moi, je suis très satisfait. Je crois que la Guinée, tout ce que nous voulons, nous pouvons l'avoir. Et quand vous voyez effectivement la force guinéenne aujourd'hui qui soit représentée ici, moi je suis content, je suis fier d'être guinéen à partir de cette organisation. Donc à tout moment, on va être à votre disposition pour parler de la Guinée, pour parler de la cohésion des Guinéens, pour parler de l'entente des Guinéens. Moi, je suis très content, je suis vraiment satisfait de l'organisation. Merci beaucoup. Merci.
fati lakkere jaari kono jama o notike hara me hewri ko janka jatu GRTS ka programme humpitagol hara o weltanama golle mon labama jama o notike ka leppi donkin do alhamdulillah rabbil alamin sina programme no yewde normal non kono wolata because mi andi antunga wawata hono walanta wallitibe maben e jama ma on hara sina me weltanike jama o fo si a nani leppi donkin hara ko o jama wonɗo notade ɗo so a dari United Zone Fulbe ko ɓe jama wonɓe notade ɗo so nani United Zone Fulbe no wallitade jama no mari project ji wallitagol jama ko ɓe yimɓe wonɓe notade United Zone Fulbe haray mi weltanike sponsors ɓe ɓen fof chief guest of honor amen o his excellency the président Adama Barrow hitande kala ko kanko ɓe woni jonɗitude ɗum imo notade imo wallitade pulaku imo wallitade leppi donkin hara siɗon feƴƴi e weltato kadi député speaker men honorable Sidi Ndiaye e nde ɓe noddaɗo o ɓe nototo darda délégation maɓɓe ɓe walliti United Zone Fulbe siɗon feƴƴi en nodday mo nannguɗen baba ñalande en ɗum ko nde lord mayo Ahmed Talib Ben Souda haray o weltanama o notike ɗo kanko e sonna makko haray ɓe weltanama photogonaje seeɗa e délégation ji maɓɓe ɗi fof en heeɓi ɗo kadi association mo annata ko wonɓe haspen haali pular délégation maɓɓe wawi hewtude ɗo haray Mr Mamadou Aliou Diallo ko sari maɓɓe ko tooli e wonɓe wadde coverage ɗumam fof leppi donke fof weltinama e sécurité e United Zone Fulbe e wonɓe gaaɓe fof ɓe weltanama haray weltanama hay ɗon andi fresh water fresh soap ɓe tawa e walliteɓe United Zone ɓe o programme ɗo e yejjitata kadi AMC e yejjitata Tinkmina o coverage mo woni wadde ɗo sponsor e publicity e yejjitata humpitagol from GRTS kamɓe kadi ɓe waɗi sponsor programme o minen e maɓɓe woni yaadude ka yehete toon fof konngugol ɗamen fof ko minen woni yaadde ɓe yejjitataɓe ɗum ɗon pullo wawani pullo eyyi ko ɗum ɗon haray si pulaku noddi minen tori businessman ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe ara ɓe waɗa toon junngo maɓɓe ko woni heɓade ɗo kon kadi ko ɗum e woni wallitorade jama o haray hannde ko nde ñalade ɗo marɗen koyen fof hawtide hay goto wata sendude innetake oɗo no tawama o tawa ko pulaku jeeyi hono association ji notike e association ji ɗi fof wawi notade en heeɓi ɗo haali pular from Spain e tabital pulaku no ɗo e binani family génération Fulbe pottal fi bantal Fulbe Africa Atlam e fédération IMDG e ambassade Guinée e Gambia ɓe fof ɓe wawi hewde ɗo dental gorko Suusa e arani e dental gorko Suusa e kamɓe ɓe full time ɓenno koɓe partner hara kadi partner amen kadi development through unity ɓe weltanama e ɓe daranike ɓe fota kona seeɗa haray simin konti ɗo min faljeyi haray kono jama o wakkili ke miɗo andi koɓe lintaka ɓen ko ɓen ɓuura weltanede ko ɓen ɓuura weltanede ko ɓen ɓuura kadi duwanede haray jama o fof duwanama kadi weltanama ɗo ndig yejjitay eyyi simin ɗuɗiɗi haala emin faljeyi haɗa o yafanto men o weltanama en ala toon i weltike sina min weltike eyyi jarama boy on jarama janga jatu musidɓan ko noon nanidi ɗum ɗon on woni président Lamine Pili Diallo mo annduɗa mo dari tun fi fulago yo woni goto ɗum ɗo tun ko addugol jaam ngulede no waɗi nder ga kono haɗani yimɓe no jooɗi no haɓɓiti ko ha gasa few Allah ɓeydo jaam e nder leydi ndin hare miɗe yetta président Barrow mo annduɗa koye lammo ko huɓɓutu heeɓi wadde ko waɗe nden kon Allah ɓeydo jaam e nder leydi ndi kala délégation gonɗo ɗo hara miɗe weltanima
Mifale yaitenda mbio harekokate ladi kulete kesi. Ile wento lile kotoli mame konesi lade mele. Kotoli kotoli. You're welcome, Miss Lotso. Thank you. My love, Salima Bujalo, new United Zone Fulbe executives, the new Layya This is one of the best events Momusa attended in Gambia. Congratulations.
unity. Unity when you can peace. On my own, while United Zone Fulbe will continue to celebrate the Mayor Bensida will set for now and forever. And inshallah, you might see pity and you might talk on my own land. Inshallah, then you next year a bigger thing. Young people can celebrate the Lord and me. On my organization to Wayana. His Excellency Adama Barrow, nous faisons le bien dans la main. Alors, il faut camper droit dans le monde. Quand on est marqué, il y a un nouveau il est voir le bon légico. Et bien, nous manquons, mais il y a pour la fille de l'eau, à Tawaïno family. Because, mais il Minana imaupendoia sifai kuno wali soodade o hautija ile maume konono kambe one maume kambe one jaude haututugole mele melo the want to hear mele bila for a third edition, fourth edition, fifth edition to my own kama pewo si enoti enototo si entapi damuge haisi na wini na imoto Bewana nani, kopabila bebebe. Hande, ile piji moja jibu, inowateka, neji Gambia no. Hala edelu, kokanda wani kapaniment, wani sainu bikaji jibu. Bena lawa lati kuna ngol, misaili ongomotu. Lawa faji kuna, misaili ongomotu. Lawa koloni, misaili ongomotu. Hande bengi letako mwenendo. Ibe woti ya mwenendo. Ibe ari, ibe mwini koko uli no. Okay, this is where we are going to introduce the chief guest of honor of today. He is our uncle, he is our father, he is always ready. He always sacrifices himself for us today because looking at our situation today, the place is too hot. He's been here for over 3 hours with a great sacrifice. And let me tell you people, if we are here today, we are safe. It's because we have a government that cares about its people, for their security, for their well-being, for the food security, for health, for infrastructure. So, because of that, we have in our midst today the Honorable Deputy Speaker, Mr. Sivinjai, Harai, Mifana Mokala Yonimo, by Welo, Orlando Ilmile. Taking them for His Excellency, the President, the one we have there, Makadado Harai Kotori Mono, Honorable Sivinjai, Harai Kobabi Rabemele, Koholo Rabi. When God is in the United States, tomorrow you are the war. Oh, and war and the Nobel, the first behind because I know here. For the only, so yet office matter, for me, Halaji in the family, one time. This is how we welcome the Deputy Speaker of the Gambian Parliament. The lawmakers of this nation. You're welcome, sir. Lord Mayor, Kanafi Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, President, United Zone Fulbe, Ambassador Guinea-Conakry to the Republic of the Gambia, Kalambo Andura Hadado, my dear friend, my respect to you, United Zone Fulbe, Pullo Bio Mbimi, Wimami on Hiurama on Fof. He inde His Excellency President Adama Barrow, kanko woni Chief Guest of Honor, bila hitande ado ha hande ko 50 years. Hitande wo hitande men arat men joɗanombo ɗo. Hande o inni kam United Zone Fulbe kanje Fulbe Africa. They are the biggest organization
that can attract thousands of Gambians annually. O inni yomi wat extend weltare makko pour yehi kalamin fili kanye committee makko on. President Barrow o inni kanko woni president meɗen enen fof kono teddugal ngal jonnoton mbo hitande wo hitande homo hen welti moƴƴa to inni événement o hande ko pour kala pullo o pullo wawi wonde fof kaaɓowo pullo Fuuta pullo Jeeri pullo Ngaalunke kala innowo mbimi he wimami yo fof andude enen fof ko en pullo enen fof ko en gootum enen hawti nene goto baba goto. President Adama Barrow inni pour janginde ɓiɓɓe men ɓen aada men cosas men hawren hitande wo hitande pour waɗen célébrer leppi donki pullo ko leppi andira o inni ɗum hina waɗi important trop ɗum taki kanko hitande wo hitande o waɗat associate himself with United Zone Fulbe hombo on jarna te as a president o hollat en under his leadership kala mo anduɗa haɗa lees leydi Gambia ɗo ka biyowo mbimi he wimami o waɗat feere kala ko wawi wadde ko poɗɗa ko heɓde pour jam pour ɓamtare pour gandal pour wonde gotum pour yidde hoore muɗum ko ɗum président Adama Barrow waɗɗat hombo waɗi recognize kadinne darande nde fulɓe Gambia fof dari darande nde fulɓe Sénégal fof dari darande nde fulɓe Gambia fof dari pour yiide ɗe leyɗele en keeɓi jam en goni gotum te ko gonɗen ko yo en nangu ɗum hande kala ɗo jaaɗa Gambia ɗo kala ɗo jaaɗa he nder leydi fof hina andide pullo na jogii teddungal he ndi leydi because ko pullo laami ndi leydi mi nani o kalannoɗo o wi neɗɗo ko gonɗa ko heko jiiɗa ko ya nangu ɗum nden noon meɗen on beltani heno nangiran ɗon président Adama Barrow kombo o men kombo o moɗon ko enen jiino neɗɗo noon wona fii kulle politique kono kala ko wonɗa he aduna ko politique na hen siko jangde siko diine siko jawɗi siko golle siko ligge siko family hande Gambia ɗo en keeɓi président mo ganduɗa ko o pullo kombo maɗa ko ƴiƴam maɗa nden noon yo en nangu sa yi hitande fof hitande waɗen mo invite o ara kombo meɗen nden noon men belti moƴƴa we are grateful on behalf of the president. We want to thank all of you and that he appreciates the fact that every year you invite him as chief guest of honor, and as a president he is proud to associate himself with such an organization that propagate the teachings of their culture and tradition to their offspring. That is the surest way of keeping our language, our culture, our tradition to us as our identity. And him as a president who is part of us, he is proud to be associated with us. And in fact, as president of every Gambian, about 3 weeks ago, he assigned me, I represented him to Branding Gunjur, where all the Karoninkas in Gambia and Senegal were in attendance, and they invited him as chief guest of honor. It was honorable of him to extend his sincere gratitude to all of them. And the same day, the Serer of Senegal and Gambia had such an important event in Bubazon, and I represented him. He's the president of all of us, and he wants to assure every Gambian that his primary responsibility is to ensure that he provides basic services to each and every Gambian and resident of the Gambia. And he has been equal to the task. He has given us, in addition to abstract development, which is good governance, rule of law, education, health, but he has given us physical development of unprecedented infrastructure. President Adama Barrow, kombo modon, kombo men, ko enen jinombo, yo en nangu hatida, sa acci horde maɗa nden, horde no yaɗa fo tawa joom hina jooɗi hina nde nangi. Nden noon, e jonnoga 100,000
Let me present that on his behalf. We follow your Kenyan Honorable Citizen. Wow. Aha. Wow. The President Adam Barrow, a delegation member, Honorable Speaker, Honorable Sidi SDJ. Haray be weltanama kamɓe délégation maɓɓe fof haray ɓe neldi ɗo $100,000 kellanewe haray koɓe neldi ɗo kon wona ko United Zone Fulbe watta ka jiifa ko koko United Zone Fulbe wallitoro yimɓe Gambia kala ko ari ɗo ko to woni yahude wona minen sendataɓe de project ji ɗi yoto mbeɗe waɗa ɗin fof ko ɗi sponsors ji ɓe woni men jonnuɗe ɗo ko ɗum ɓe woni gollude haray kellaneɓe fota ko wona seeɗa haray on jarama honorable inchallah men kadi min ara joni mi waɗa yewtere amen nden inchallah mi ara joni mi waɗa yewtere amen nden Thank you so much. A sort of our support. Thank you so much for support. We'll continue to support you, Yeah, inshallah. Thank you so And much. keep it up. And keep it up. Yeah, be proud of you. Thank you so much. ɓe weltanama ɓe weltanama kelle ɓawo weltike ka koɓe wolata kon andi gonga ko wi kon joni ko wondema ko United Zone Fulɓe no dari tumfi wallitagol wallitiɗo leydi ndi wo ko wonɗo yeeso on wallitiɗa joni noon haray président bara no faala yimɓe waaɓe wa honorable Sidi Ndiaye e waaɓe ɓe talib ben suuda on nani ɗo ɓe wiimo gollude ko sifa ɓeɗo men faala haray meɗen tori wonɓe yeeso ɓen wata baro woni jasowo hara ɓe ombita Allah wallu men tan hara kala wonɗo yeeso toon ko gollowo sabu ko sifa ɓe sukaɓe men faala o woliɗo fulɓe Afrique e ɓeɗo tabital fulago ɓe fof no ɗo kono noon dariɗo o hande ko men fof woni ɗo sa wi United Zone Fulɓe tun a wooli fof kala pullo dariɗo yo fof wonu ɓaawo mum haɗa o weltanama wi président Baro ɗum ɗo ko ɓatungo ɓe addon kono argol mongol tun ka tambiti ɗon ka jogi ɗon ɗon tan haray meɗen weltani on hara on jarama o yi jama ngulandi no waɗi kono ɗo fof no heewi tew ko yettude Allah ɗum fof ko fi United Zone Fulɓe na mo kala no jogui business ko woni wadde ɓe waɗani o programme fi ɗam o muuɗi ko fi wallitogol leydi ndi e yimɓe ɓe ala ɓe hara on jarama wata men ɗuɗɗin haala haray on weltanama haray meɗen yetta président Baro